assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe Tabital Pulaagu Çatal Hirnaange leydi Mali e gardogol Bari Ousmane Abdoul Seydi. On calminama non fof jarama en calmini hamme Sidi Diallo mo lumo ñalbi e musidɗo meɗen Ba Samba Harouna e Dia Oumar Amadou onon fof calminama dendagal gonɗo e ngal dental e Sidi Hammerou Sow e ni woni deftere kanŋe ɗereji jama yo e tigui bandiraɓe ɗeɗo namde ɗe gari ɗo koɗe namde tati woni musidɗo men o namdi ɗo ɗeɗo namde e ko hande hamme Sidi Diallo men transmettre namde ɗe woni totti en namde ɗe ko ni ɗe mbi woni suratu Kaaf woni suratu sappo e jeetaɓijo e Qur'ana woni suratu wimbalo woni wombo fulɓe en mbiya wombo no mbiya wimbalo eyyi nde waɗi ko ayeje 100 e nde haala Zulqarnayni kanko oɗo Zulqarnayni ko annabi e annabi kawrunoɗo Yajuuji e Majuuji en e oɗo annabi joni noon e musidɗo namdi ko aya 82 ha 88 woni 72 ha 77 walla jeeɗiɗi eyyi hono ko suratu o haalata no haaliri ni kanko musidɗo wonde jomiraɗo wi Zulqarnayni yeehi ha mutal nangue ha to nangue mutata e ni woni dendagal ina muta e ndiyam pasɗam e woni dendagal ndiyam mbaɗa jaam pasɗam eyyi tigui rigui wona ɗon tan haala mutal nde haali kadi o yeehi kadi ha to o tawi puɗal to nangue ne fuɗa e peuple goto yo joni kanko oɗo Zulqarnayni o continue mo yaaha are nokku tawi ɗon ko yimɓe ɓe gomɓinani jomiraɗo woni yimɓe ɓe gandanɗa hoorema e ɓe ngala e dewal Allah haaju oɗo nokku nde are muɗum nde jomiraɗo wimo Zulqarnayni ɓeeɗo ƴeew haajane mbaɗɗa emen tawi jiɗɗa ko leptudeɓe walla jiɗɗa gandanɗa hoorema ko yaafadeɓe Zulqarnayni ƴetti feere muɗum wi kala e mabɓe gomɗinɗo kala e mabɓe pewɗo mamin gollodira mum kala e mabɓe bonɗo mamin leptu ɗum onin mbara ɗum kadi so yeehi kadi laakara toon kadi lepta ɗum toon kanko oɗo Zulqarnayni o continue mo yaaha lawol faade banggue worko ni woni dendagal ko are nokku kadi ɗo ko puɗal woni ɗo ngal ɗo puɗal ngal tawi ɗon peuple mo gandanɗa hoorema e yimɓe ɓeeɗo e ni woni dendagal ɓe keɓani suddare e kadi o yeehi kadi haw are peuple o tawi ɗon kadi ko yimɓe peuple aji ɗiɗi jiida won yimɓe ɓeeɗo pamata haydara nanata hay ɗemgal gotal woni Van Gogh e Magog woni Yajuuji e Majuuji ɓeeɗo ɓe tawi ɗon nde Yajuuji e Majuuji en e ni woni dendagal ɓe gonde oɗo peuple joni noon ni woni ɗon kadi o wi wonde yoɓe addane e ni woni dendagal tuufeje jamdi o addana tuufeje jamdi o ɓe gaddanmo kadi tuufeje kire woni bronze enen bronze mbiyeten ɗum kire o mahi ɓalal hakkude ɗin ɗon montagne uji towɗi kay tule towɗe woni o mahi ɗon montagne uji towɗi ɗo mahi ɗon e ni woni dendagal oɗo mur woni faali hakkude meɗen Yajuuji e Majuuji en ni woni kanko oɗo Zulqarnayni woni omo continue lawol makko mo yaha Zulqarnayni e ni woni dendagal ko annabi e aventurier woni annabi jahanno e nokku jaaɗo ha puɗal yeehi ha mutal on ko annabi e aventurier e duttoɗen to nangue mutata e ndiyam to kanko musidɗo o yiɗi namdade to banggue scientifique en mbiya wonde nangue nge fuɗata nge mutta e ko nge yiroto nge darita gotel nge yiro hoore magge e aduna ngo no yironge yo ko ɗon noon yewtere nde woni e saabu ndeɗo simore ko cimoje ɓurana kadi belɗe firtude wan noon e ni woni dendagal e nde sifo kala hen aaye gila 82 ha yettani ma 98 o e kala konngol hen aɗa wawi firde ɗum deftere no wurno e cimoje ɗe foti jolama mbiyan wonde ndeɗo simore ɓuuri hewde ko foti firtede e aaye fof no wawi wonde deftere mbiɗa walla kayre simore nde wotere no timma deftere woni kanko oɗo Zulqarnayni e teskoɗen ko adi ko foof so tawi kanŋe haalama so tawi kire haalama jamdi ɓaleri haalama ɗum no wodi estimation on saaha holi saaha godanoɗo saabu gandal e scientifique ne andi wonde holi période holi saaha mo jamdi feeñi jamdi ndi ɗo ni joguiɗen hande holde ndi feeñi duuɓi hayre ne godno duuɓi hayre ɓendi ko duuɓi jamdi ndewi hen e ni woni dendagal holde jamdi kire feeñi ayi donc firti kono wawi ɗede estimation Zulqarnayni holi saaha mbo hawru noon holi hay saaha mbo hawru noon wawi andede sababude wonde ne anda wonde holde innama aade neɗɗo mo gonɗen o wawi tayinude jamdi o wawi tayinude kire joni noon jomiraɗo o ari ha e nokku e ni woni nangue mutata e ndiyam pasɗam ɗum ɗo no fammini sanne no feewi e jamanu innama aade nde no puɗɗotoɗen nde annabaɓe no tello e ni woni dendagal ko heewi famano ko kono hande ne heewi ko famano hande duuɓi ujunere pawɗen keɓani annabi wan noon e ni woni dendagal ko heewi famama annabaɓe ɓennuɓe pammini yimɓe heddi ko yimɓe nana continue jangde muɗumen ni woni dendagal ko gantini e ni woni gandal no continue e kono noon
e on ɗon saha jamanu Zulqarnayni e jamanuji nan ɗo ɓenni sahaji defte godi nde ne puɗɗoto feñde nde hay defte ɗe bindano ko ɗe mulanoko ko par bindol tan wonno e ɗereji sa haala ni neɗɗo wonde nangue de nge fuɗɗata mutata koto gotel nge dari e ni woni dendagal neɗɗo o famata e yawata famde te wodan ɗum tan so renaki yeddata walla jiiɓo e hakkille muɗum kono ɗum ɗon jomiraɗo rokkatma gandal ko seeɗa ene rokkuma seeɗa aɗa yaha jiitana hoore maɗa e ni woni dendagal hono woori ni o eybinantuma hunde nde so tawi Zulqarnayni ari e nokku mbuuɗu nangue ne jiiɓi o tawi maayo haango nan ɗon ngoɗo maayo mbuuɗu nangue nani jiiɓi omo yanana ɗo o ala moyen o ala bateau o waɗo taccude nden batoje mawɗe ɗe gooda enen batoje mawɗe taccoje laaɗe ɗe honde maaje ɗe honde ɗe goodi so ari o daari mbuuɗu nangue ngu ina fiye e nder ndiyam he ndiyam kaɗɗam ɗam maayo geeci ngo o daari ngoɗo maayo o injiɗo mbuuɗu nangue e o ndaara den peƴƴan jahana tello e ni woni dendagal no mbayne gonɗe e fasde ni den peƴƴan jahana tello no ngabba e ni woni dendagal taw mbuuɗu nangue no wojjirni no wojjini ndiyam ɗam o wiyete ko ari ha to ndiyam pasɗam kadi won firtiroɓe tan ha to nangue mutata e ndiyam pasɗam o e tafsiraji kewɗi ne ngari hen kono ko ni no wiiri ni kono joomi ɗum ko noon tigi wori nangue ɗon muti nangue mutir ɗon aduna ngo no yirorto nangue ngue ni e ni woni dendagal sa arti ha e fongo e ni woni dendagal to nangue foti wirnoradema ɗo an e ngena muta e maɗa kono noon andu an on ɗon neɗɗo pour dokken yeru ɓurɗo laftude tan joni minen joni ɗo to kalda e moɗon gommi ɗo ke 18 heures presque 18 heures manqueɗo seeɗa joni noon e ni woni dendagal gonɗo Mozambique to e ni woni dendagal Tokara Daouda Dia Mozambique walla Basirli Mozambique ɓen nangue muti toon joni ayi joni nangue muti e ɓen ɗon déjà ɓen nana juula gueeƴe Mozambique minen min goni ɗo joni e 18 heures e ɗo e Gabon donc woni e ni woni nangue muta joni minen gonɗo e Amérique noon wona e 14 heures ayi donc firti ko nangue mutani kono noon joni ɗo ngal ɗo namdal jaboto ɗum ko enen hande wurɓe ɓe jaboto nangue mutata woni holɗum ɗon Basiru li en to Mozambique woni Tokara en Daouda Dia en e ni woni dendagal juuli gueeƴe to Mozambique ɗo joni minen joni min cuwa julde futuro men ko julde futuro seeɗa e ni woni dendagal to min juuli futuro ha ñibɓiɗi min juuli gueeƴe États-Unis d'Amérique nan woni 14 heures kañum ay nangue mutani donc firti ko nangue mutata ɗum ɗon ala masala ha ala gandanɗa hoore ma goo walla ɗiɗi kono noon e simore nde ko haali ko noon tigui woori on ɗon neɗɗo on ɗon nden on saaha wawata famde wonde nangue ngue ala ngue mutani wiga ngue muta o wawata famde aduna ngo ko yirloto duuɓi ujunnaji caggal ɗum gari yimɓe puɗɗi ɗum famoyde hade yimɓe mum famde ɗum ɗon kadi tawi boneji mbaɗi hen yimɓe mbarama hen hewɓe gandanɗa hoore ma kalkama hen sababude diineji mbi Allah haalani ɗum ɗon kono noon wonno haaliri ɗum kono yimɓe mbawani ɗum famde won heɓɓe mbawa ɗum famde kono hande won puɗɗi ɗum famde nana nder deftere he kanko oɗo Zulqarnayni tigi o ari e nokku to nangue muta ko noon wirate saabu ɗum woni ko famate on ɗon saaha te nangue to jiiɓi mbuɗu ɗo no wojji ɗo e ni woni dendagal e ndiyam ɗam dempeƴƴe ɗen jahana balñito e ni woni o meeɗani yiide ngoɗo maayo gueeƴi kanko oɗo Zulqarnayni e ni woni dendagal o jokki lawol makko faade worgo kono ɓe kaaliri e tafsir o e ni woni dendagal o ari population kadi e ni woni dendagal ɗo ko puɗal woni ɗo kono puɗal ngal ɓen ɗon kadi ngala e ni woni dendagal e suddare hol nden suddare ɗum eɗen mbawi ɗum famirde kadi wonto nokkuji nder aduna hene goodi to nangue fuɗata e panda lebbi woni nokkuji no woodi nangue mutata panda lebbi e ni woni dendagal so tawi no nangue fuɗani kanko Zulqarnayni ɗon ari nokku mo nangue mutata to nangue o yi tan ko e ni woni dendagal nangue ne fuɗi tan niko mutata ɗon kadi way kono ɓen ngala suddare no woni suddare ne ɓe mbawi ɗum famirde jamma donc ɓen ɓe ngala jamma donc Zulqarnayni woni annabi jirliɗo aduna ngo foof e mbiyeten par ce que no haaliri ni o yeehi ha montagne uji towɗi e nder aduna he ɗin ɗon o tawi ɗon ko population ngaji ɗi woni yimɓe enen ɓeɗo mo gonɗen kanko Zulqarnayni mo woni o e population wiyeteɓe Yajuuji e Majuuji en o mahi ɗon mir hakkude mabɓe aduna he kadi o wutti hen kadi jomiraɗo o wutti toon kadi o wutti wonti jeeyge ɓen ɗon goni ke l'enfer goni ke jeeyge goni ke caɗele ñande fof ɓe pooɗo gam yidde yande aduna e bonna aduna men ngo kono on ɗon mir mbo mahi ɗon o woni ngal ɗon ɓalal jamdi ɓaleeri e jamdi kire ni woni mbiyen e ni no wawi wiide yurmede jomiraɗo won firti ɗum ko yurmede jomiraɗo woni ɗon woni ñaagunde makko e yurmede jomiraɗo waɗi Allah waɗi wirnawo hakkude meɗen e pour neɗɗo wawa famde on saaha e mbawa dañde ko tiiɗi ko wawi wirnudema hunde a wiyama tan wirnama tan ene wawi ñande fof gona yurnade kono sa mir kanŋe nanɗo walla mir jama nanɗo walla mir jaka nanɗo a wawa yiide mir o kadi a wawa ƴewde a woppat tan e firti ko yajuji nana keeɗi to banggue ɗenen keeɗi o ga e banggue ko ɗum simore nde haala kanko oɗo Zulqarnayni o golli ngal ɗon gollal kadi o continue kadi o yeehi kanko oɗo Zulqarnayni donc firti ko simore nde konde haalata ko foof scientifiquement e ina yiiwa kadi ne nemo kadi ne wawi famirede e ni wonde explication rationnelle woni explication kaaro hakkille yo sen ɓenni ɗon toujours que namdal musidɗo meɗen o namdi kadi wonde aduna ngo so ndungu en ceeɗu en na ngara en beele e ni woni dendagal aduna ngo wiyete ko murliɗi
kono aduna ngo no murliɗiri ni beele aduna ngo way kono lewru ngu ko banggue goto tan jiyeten banggue goto tan keɗɗen hen walla oto banggue gandanɗa ma ala wonɓe toon eyi aduna ngo way kono balo ni no murliɗi ke weeyo woni hono lewru ndu woni weeyo ni kala hunde woni ke weeyo nangue woni ke weeyo kono foof no jogui sembe gravitationnel sulɗane sembe nangowo ɗum invisible mbeɗa mbawata yirude guite meɗen ni kono déjà anda no woodi no nemono yiyo e nemo voilà donc firti ko aduna ngo ko jiyata ndungen ceeɗen dabbude ne ngara ko firti ko aduna ngo ina yiro ayi aduna ngo no yiro hoorem kala 24 heures jamma ñalawma ngara joni eɗen gone jamma nen joguɗo arde won wonɓe to e puɗal nangue wonɓe ga e nangue men jiya nangue ne muta woto yiiɓe nangue fuɗa e sa woni ɗo joni Sénégal e nangue no jiiɗa ɗum enge jiiɓi mbuɗu mabɓe enge muta andu wonde gonɗo Nouvelle-Zélande to wiyete Wellington woni capital mabɓe on nana yiyange kangue enge fuɗa enge feera e muɗum ayi aɗa yiya enge muta on yiya enge feera e muɗum enge fuɗa e muɗum donc firti ko sa e ɗum enge yiro par 24 heures donc ndungue ceeɗen dabbude adata ko tonge yirotoɗo kangue no aduna ngo to yirotoɗo ina wuuro ina yaara banggue ni woni ndungu ara ceeɗu ara ha ɓooya e ni woni dena dabbude en kawle en ngara tonge ɓurata huccidde nangue e tonge ɓurata ɓadade nangue e tonge ɓurata kadi woɗɗitade nangue e ni woni dendano ngo yiroto nangue ngue ni ko ɗon gueɗe ɗe fof garata won kadi yimɓe ɓe ngala ndungue dabbude e ceeɗu jogui tan ko dabbude woni pôle sud e pôle nord seɓɓetaji aduna ɗiɗi ɗi e ni woni rewo e worgo ɗiɗo seɓɓetaji ɗiɗi e ni woni dendagal ko glace pour muɗo woni toon ɓen ko glace tan jogui woodi tan kono glace o guite labtata nangue fuɗa e dow mabɓe jooɗo lebbi mutani e ɗum toujours ko glace woni toon e kadi no nangue kadi mutata kadi jamma tan woodi e ni woni kadi ñalawma ala toon kono foof glace tan woni toon ay ɓen jogui tan période goto so serna ɗum tan ko nangue gue e ni woni nde fuɗata ene mutata nde kono enen ga e leyɗele meɗen e ni woni leyɗele kewɗe aduna eɗen jogui ndungu en dabbude en ceeɗu en kawle won kadi joguiɓe tan dabbude tan e ndungu wayno Afrique central ɓuuri jogade tan ko ndungu e dabbude e hedde lewru en lebbi ɗiɗi en seeɗa jooɗo usta toɓoji ɗum tan période aji men jogui woni ndungu e dabbude seeɗa yo donc won kadi ɓe jogui wayno Amazonie en ɓuurɓe awtoɓe tigui rigui ɓe ɓen jogui tan ko ndungu en ne hay dabbude nde ko jotto toɓani ko lewru ndun toɓa hen hay soko laabi sappo par lewru eyyi ɗum woni ɓen ngala e ni woni dendagal jogui tan ko ndungu muɗumen donc aduna ngo e kongo murlo e ngo yiro kadi namdal maɗa e gongal ngal beele aduna ngo wonto banggue mo hoɗaka hen aduna ngo sa ƴeewi no ngo foti murlidde ni wiyete ko planète bleu woni aduna wulewo ko noon gandanɗa hoore ma e gandal weeyo wiyata ɗum hoko waɗi noon e sa daari aduna ngo no wayno ballon ni temedere nde foof aduna ngo sa nanguimo temedere nde hen 95 ko ndiyam woni hen ɗum woni ko bulɗi ko ndiyam ɗam woni rokkata couleur bleu les algues gandanɗa hoore ma couleur bleu ɗum rokkata couleur bleu ko aduna ngo ko ndiyam ɓuuri hen hewde temedere nde fof hen 95 ko ndiyam kaɗɗam ɗam woni hen heddi ko 25 keddiɗo ɗum woni leydi jaɓɓaten ndi mahaten galleji men autoji men ndegata e ni woni dendagal e mbaɗaten haajuji meɗen eɗen jogui ndiyam belɗam nana e dow ndiɗo leydi e ni woni dendagal ndi jaɓɓaten ndi ne jogui caali nan hen kono ɗum ɗon hewani waɗa présenté kedde 2% walla 3% ko heddi ko foof ko leydi jaɓɓaten ndi e ɗum ɗo 95 ko ɗum ko ndiyam tan kaɗɗam e meham woni hen banggueji ɗi fof e aduna hen hoɗa yeruɗo joni to gonɗa an namde o tawi mali gonɗa andu wonde so tawi aɗa jogui hono ballon ni sa jogui joni leggal sa yuli ballon o to banggue ma yi gandanɗa hoorema e ni woni numeyanaɓe nangga e leggal he taw ko ɓen keeɗi to banggue numeya ke iluji dans le Pacifique gandanɗa hoorema goni ke iluji Océanie walla ni woni dendagal awaynaɓe e nangga e leggal ngal tawa kañumen nemɗa toon o to banggue sino aɗa wawno ɗum yulde donc firti ko aduna ngo banggueji ɗi fof no koɗa e kono noon e ni woni dendagal ko ndiyam ɓuuri hewde e nder aduna he e ni woni dendagal ko iluji aduna waɗi ko taƴe waɗi continent Afrique waɗi continent Amérique fof no taƴodiri no waɗi continent gandanɗa Asie no waɗi continent Océanie no waɗi continent Amérique banggue rewo e Amérique kadi banggue worgo woni Amérique du Sud ko wayno Brésil en Argentine en Venezuela en woni sud ne woodi kadi Caraïbe ilyon tokoson hadema yottade Amérique banggue o rewo o mo Donald Trump en mo Canada o hadema yottade ɗum kadi woni dendagal no woodi ko wayno Jamaïque en yaala ley kon tokoson Bahamas en e ni woni dendagal e ko wayno Haïti en fof nan ɗon kono ilyon kew kon nan ɗon voilà donc firti ko ɗiɗo continent joyi goni waɗi ko taƴe ko ndiyam ɗam ɓuuri hen hew toujours ko ndiyam ɗam ɓitti hakkude hen yo Afrique o tan hakkude muɗum e Asie ina manki tajje seeɗa holɗon to banggue Gaza ɗo hakkude Gaza e Misra woni Égypte ne waɗi laawil nan ɗon manki tajje kono ɗo e duuɓi million ngaji koko taƴata
e won tan kay ɓeydade woɗɗodirde e ni woni no foɗodir tan no fooɗo ko taƴoyte wonno ko kolodir no adan ina serta seeɗa seeɗa e ni woni dendagal ɗo e duuɓi million ngaji garoji hakkude Gaza e ɗon kadi ko taƴata ha laaɓa e ni woni dendagal Afrique yara banggue muɗum kadi e ndi woni oye continent yara banggue muɗum sa ƴi gotel fof ummino nanni aɗa wawi ɗum yiide sa towoyiɗo aɗa wawi yiide taw gotel fof ummino gotel fof ɗakkino e gonguel ngel voilà donc firti ko ɗeɗo namde so tawi mi faami so tawi wona mi yejjit namdal gongal elle ko ɗeɗo namde namdiɗa voilà donc gandal noon wodani ko jomiraɗo e ni woni dendagal goto foof no famiri kono noon kadi no wodi hakkillaji ɓuuri hawrude e ni woni haade woɓɓe kadi arde kadi ɓuuro jogade haqqilantagal kadi enen e haaloɓeɓe woɓɓe no mbawi darade dow hen walla jiiya nema kolluma ɗum ɗo ɗum nema ɗum ɗon jiiya ɗum ɗon kono gandal woni tan kay ɓeydade voilà donc zulqarnayni tafsir o e banggue gandal weeyo ko correct ko gotum ala ko seeni ɗum haydara heddi ko neɗɗo faama muya muɗum saaha fof no waɗi faama muya joni mi hokkuma ɗo yeru Galilée woni oɗo mbiɗen eɗen kewi haalde haala makko o wurno ko Italie duuɓi temedde joyyi ɓe dowi wonde aduna ngo kañum yiroto nangue ne yiro hoore muɗum e Jupiter en planète uji goɗɗi ni weeyo ngo wayi e ni woni dendagal o ñaawa ko ñaawore wargo a résidence surveillé wonde mbi o haali ko lin jiiɗa e tawreɗe e jabour e qur'ana haalani ko romnaɓe mbimo noon ayi nden ɓen laamino e banggue din ahlul kitabe ngo ɓen ɗon ñawanno e ni woni dendagal ɗum noon nden diine ɗi fof noon Arabie Saoudite aduna lone gumtinorɗe lone jiiɗe ɓen nangga mbara mbiya wonde ko seyɗeneji jomiraɗo e hokkuma guite hatma guite mbiya a wonde aɗa darda goɗɗum ko aɗa yiya ko ɓuuri ko jomiraɗo hokkuma ko ɓen nangga mbara e woɓɓe ɓe dogi Pulaar wi wekku gundo ɓande so elanani wiya ñallene jaam italien fof ko noon ɓe mbiyanma nden sa wumtini neɗɗo tan e ni woni dendagal a yeddi jomiraɗo koko waɗi noon wadde e ni woni dendagal kañum rokkunuma e ni woni hepti kono ay ɗum no ko wasnode faam donc kala saaha godaɗo wonko yimɓe guuri no paami ɗum ɗon no golla ɗum ɗon e mbiya ko ɗum ɗon woni meilleur kono noon aduna kadi nan ara yeeso kadi ina holla kadi ɗum ɗon kadi goɗɗum no ɓuuri ɗum ɗon ay ko noon wano donc firti ko ɗo joni ko kalten ɗo ko duuɓi ujunnaji nan ɗo jogori arde e ko guurɗen ɗo ko en jiyata kono eɗen jaaɓi ɗen gonɗini ma aro e jamanuji ma wood yimɓe jiiri ɗum e guite men eni guura dow hen kadi eni woɓɓe kadi gara kadi gandal ne ɓeydono tan gandal ɓeydorto yo min calmini dendagal gonɗo e Tabital Pulaagu Çatal Hirnaange e leydi Mali en calmini Bari Ousmane Abdou Seydi woni monsieur le président e Sidi Améry Sow woni ganduɗa soko kadi mbaɗɗo fayida kadi animateur e ni woni kadi chroniqueur en calmini Yuma Hani an ndi momti gonɗi an woni gandanɗa hoorema e journaliste Pulaagu international an Diallo a salminama en calmini e Diallo Issa Amadou Boubou e tawateɗo hannde e gandanɗa hoorema e TV Pulaagu Pinal e Mauritanie e on calminama bandiraɓe no fof jarama beltanama bisimilla moɗon e Tabital Pulaagu Çatal Hirnaange leydi Mali